أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وندر من يوتنا إن جتينا سمار الفاتحة. نقرتنكو سورة البقرة. سورة البقرة فرتك سمار النج ديدا سمار nde inirako nagge waɗɗum koye nder simore himɓe en jiiton qissa nagge woni ngenɗon nagge nge yahude en mbiyano ɓe kirso e dutti gonnoɗe hakkude bani israil e Musa e dutti gonɗe hakkude Musa e jomum. wi bisimillahi rrahmani rrahim. bisimillahi ko inde Allah baccirino mana bisimillahi arrahmani ko jom yurmen huttidinde arrahmani ko jom yurmen huttidinde arrahimi ko jom yurmen heerinde. wi alif lam mim allahu a'lam muraduhu bi dhalik. yam alif lam mim firti ko Allah andi ko muy e ɗeɗo alkule alifo e laamo e mimo. Qur'an ko ɗum tahaddi ta'jiz alquran ganduɗa Qur'an tellinaka e ɗemgal arabeɓe kono noon ko ngal woni ɗemgal maɓɓe ɗemgal maɓɓe fof won kalima gonɗo hen ɓe ganduɗa ko firti woni alif lam mim o. alif ɓe ganduɗa ko firti, laama ɓe ganduɗa ko firti, mimo ɓe ganduɗa ko firti. joni noon ɗum ittata wonde ɗum jogui mana ɗum jogui hikma gonɗo hen. ɗon noon hikma noon ko Allah andi holko muuyi hen. wi zalika alkitab ay nden ma deftere woni alqur'an o la rayba fihi sikkitare ala hen manam sikki sakka ala e wonde qur'ana ndeɗo deftere ko Allah jippini ɗum. sikki sakka ala e wonde qur'ana ko gonga ɓolo woni hen. sikki sakka ala wonde qur'ana wonde koko fewnata yimɓe. woni la rayba fihi sikkitare ala e ndeɗo deftere woni alqur'an sabu nde deftere hudan ko nde peewal lil muttaqina wonande hulɓe Allah. kala foof kulɓe Allah sa ƴetti qur'an a waɗi ɗum référencement a tawat ɗum wonde ko ɗum peewal wonandema aduna noon e lakara kala. ay alladhina yu'minuna bil ghaibi wiyama al muttaqin ko ɓen ɓe ganduɗa ko gonɗinɗe birnide gonɗinɗe ko wirni woni mbasa yiide hunde ittata gonɗina ɗum. en meeɗa yiide Allah ko ghaib kono hatta eɗen gonɗinimo. en meeɗa yiide jeygol kono hatta eɗen gonɗini jeygol. en meeɗa yiide aljanna kono hatta eɗen gonɗini aljanna. hay bi nisbati lana Muhammadu ko gaybu wonande e saabu en meeɗa yiidemo. en nantano arino ko nelaɗo en tawanimo ɗo kono hatta en gonɗinimo. ayo ana gaybu oɗo noon kala foof ko ganduɗa ɗum ɗo Allah haalnima ɗum ete a meeɗa yiide ɗum walla hay goto meeɗa yiide ɗum kono hatta koto gonɗina ɗum. e wonde ɗum woni al iman alladhina yu'minuna bil ghayb. kala fof ko wirni ko Allah haalani darnke ñande yawmal qiyamat ma ar ɗum fof ko gayb kono Allah e haalani en ɗum enen en gonɗini ɗum. wa yuqimuna salata muttaqin ɓe goni ñiɓnoɓe njuulu. ñiɓnoɓe njuulu woni kala fof waktu jonɗo eɓe njuula e waktu o eɓe njuula kadi e kayfiya moƴƴuɗo o. ko noon wa mimma razaqnahum yunfiquna muttaqina goni ha joni ɓen ɓe ganduɗa komin garzaguine ɓe ko woni komin hokkiɓe arsagaji eɓe nafqa hen eɓe deppiso hen nemmina ɓesgu maɓɓe eɓe nemmina woɗɓe eɓe sakko eɓe muddo.
walladina yu'minuna bima unzila ilayka ɓen kadi goni ɓe ganduɗa ko gonɗinɓe ɗum ko jippina e ma ko an Muhammadu ko jippina e ma ko qur'ana ɗum woni ko jippina e annabi wadde ɓen no muttaqin eɓe gonɗina ɗum ɗon wama unzila min qablika eɓe gonɗin kadi hay ko jippina ko ardi mako e deftere tawrat wondunore e Musa nde julɓe ɓe ina gonɗin ɗum deftere injil ardunode e Isa nde julɓe ina gonɗino ɗum sohfi Ibrahim julɓe ina gonɗinno ɗum Zabour wonande Dawud julɓe ina gonɗin ɗum annabaɓe nelaɓe ardinoɓe Muhammad julɓe ɓe ina gonɗin ɗum waɗi wi wama unzila min qablika kala fof kadi ko meeɗi tellinede ko ardima ɓen ɗon muttaqina ina gonɗini ɗum ete ha joni muttaqina ɓen ɗon wa bil akhirati hum yuqinun mana eɓe jenana wonde ñalawma darga ina woodi ñalawma ganduɗa aduna gasat yimɓe natana laakar ayo ulaika e wadde ɓen ɗon muttaqina en ko ɓen woni ala hudan ɓen goni wonɓe e peewal min rabbihim peewal ganduɗa ummiri ko joomiɓe saabu tranche mo Allah tarsi o didol Allah didugol ko hen ɓe ndewi wa ulaika ay ɓen ɗon waɓe noon ɓe humul muflihuna ko ɓen goni malaɓe yo Allah wattene ɓen ɗon ayo o wi min maqasidi as-sura i'dad al-umma li'imarat al-ard wal qiyam bi dinillah in jaa paritade oɗo ndeɗo simawɗo woni heblude leñol ngol ngam wurdude leydi ndi yani imarat al-ard mahde en jibinde hen nehde hen ha aduna wawa kontinte wawa yarude yeeso ko noon kadi wal qiyama bi dinillahi daranade kadi diine Allah wa bayani aqsami nnas e feññinde pecce yimɓe wa fiha usulul iman wa kulliyati sharia ne hen ko wiyete usulul iman e kulliyati sharia ɗum woni maqasid simore baqara yo garan e tafsir سميت سورة البقرة بهذا الاسم لورود قصة بقرة بني إسرائيل فيها سأي ندير سمور إني رام بقرة ولنج كسبابني غرغل قصة نج بني إسرائيل ندير سمور وفيها إشارة إلى وجوب المسارعة إلى تطبيق شرع الله إن هنك جوفند وند نبلو si Allah haali hon dan kapar wadde ɗum appliqué ɗona ɗon mbasa wadde ɗum compliqué sabu kamɓe duttingol hakkude maɓɓe e Moussa ɗum addi ha jon nagge nge sattiri wa adami talakku fihi kama hasala min yahud manam wasatan tuɓanade walla wadde gueɗe manam hittinde gueɗe ɗe ha kitta honɗum arani e yahudi en ni yahude ko wiya tan kirse nagge ɓe jeehi to ɓe ƴeewi pullo gaynowo nagge tan ɓe coodi ton nagge ɓe kirsi caɗele ɓe kiɗɗi fof heɓataɓe kono ɓe ndewi hongen nagge mbeɗa ko nagge wangini wawtun ni ha ɗum satte mabɓe alif lam mim hadihi min alhurufi allati uftitihat biha ba'du suwar alquran o wi alif lam mim manam ɗeɗo kelme walla ɗeɗo alkuli ko alkuli ɗe ganduɗa yoga e cimoje ina puɗɗori ɗum wa hiya hurufun hijaiya ɗen ko alkuli limtu hey la mana laha ɗe ngala mana fi nafsiha e jaati majji alif firtan haydara lam firtan haydara min firtan haydara kono ida jaat mufradatan hakaza sekini arde alif mana ba ta sa ɗona ɗum ko huruf hijaiya wala ha noon hikmatun wa maghza kono noon won hikma gonɗo hen won maghza kadi gongol hen ayo manam won
ko soomi dar ko ganduɗa enen en ganda ɗum ko Allah hertiri ɗum sabu hayso la yujadu fil qur'an ma la hikmata lah sabu qur'an ala fof ko woni hen ko ganduɗa ala hikma heddoto ko ganda hikma o walla mbasa ɗum andude wa min ahammi hikamiha ene jeeya e mana hikmaji ɓurɗi himmude ɗi ganduɗen ko al isharatu ila tahaddi bil qur'an alladhi yatakawwan min al huruf nafsiha allati ya'rifunaha wa yatakallamun biha manam qur'an ene mofti ɗeɗe alkol ɓe ganduɗa ko tahaddi manam ko ɗum defi wonande haaloɓe arab Allah telli haali manam tellini ɗeɗe alkole e ɗemgal maɓɓe ecene kamɓe ɓe ganda ɗenɗon alkole ɗenɗon ake waɗi hikmaji wonde ɓe arabe sabu aɗa andi arabe en ene jeeya ko ɓuuri wawde sifrede woni ko wawɓe haal leƴƴe gila kasay manam abiyatuji men e kasidaji ɗi mbaɗata Allah ina hokki ɓe banggue haala kono forde ɓe e wawde ɓe to banggue haala fof ɗum kam ngakkiriɓe ɓe paamani mana o aywa وكذا ويتكلم بها لذا يأتي غالبا بعدها ذكر للقرآن ولكلفف الكل بعد ألف لام ميم إن هي أرتجال المولم كجمتول القرآن كما في هذه السورة هنا أرد إلى السورة عند هذا اسمه ألف لام ميم ولذلك الكتاب ولذلك القرآن العظيم لا شك فيه nde oɗo qur'an mawɗo sikki ala hen la min jihati tanzilihi sikki ala e jippingol qur'an wonde ko Allah jippin ɗum annabi muɗum wala min haythu lafdihi wona e banggue lafdowol mum wa ma'anahi e ma'ana muɗum fa huwa kalamullahi qur'an ko ɗum haala Allah yahdi almuttaqin almusil ilayhi ene fewna julɓe ɓe fewde e lawol ngo ganduɗa jettinowol Allah dewɗe qur'ana fof majjata ay alladhina yu'minuna bil ghaibi ɓen ɓe ganduɗa ene gonɗini ko suuɗi ko wirni wa huwa kullu ma la yudraku bil hawas si wiyama ghaibu noon manam ko kala ko ganduɗa en mbawata andirde ɗum e tintini meɗen wiyama hawas woni 500 woni jungo yitere kine ɗemgal nofru hinare yani ɗeɗo so wiyama jungo noon woni kala fof ko memata tan koyngal ko has manam hasatul lams jogui ɗeɗo manam gandal kay ɗeɗo gueɗe joyi neɗɗo dañirta gandal ma a yi ganda mbawa andude beele ko boɗeji walla ko daneji ma a nani paama mbawa andude beele ko gonga wona gonga ma a urnima daña uranteri ma a meeɗi daña dakami ma a memi ganda wonde ko wul walla ko ɓuuɓ walla ɗeɗe gueɗe nayyi joyyi ko ɗum woni hawasul khams walla donc kala fof ko ganduɗa ɗum ɗo ko gayb hawasul khams wawa ɗum tinde ɗum waɗi wi ho kullu ma la yudraku bil hawas wa ghaba anna ɗum wirni mimma akhbara Allahu anhu aw akhbara anhu rasuluhu ko ganduɗa ɗum Allah haalni en ɗum sabu aljanna en meeɗa yiide ɗum en meeɗa nande ɗum en meeɗa nande haali ala ko ganduɗen muɗum kono habraɓe ɗum tan Allah habri en ɗum walla nelaɗo habra en ɗum kal yawmil akhir ko woni ñalam cakkitiɗo aran taw kono eɗen gonɗin ɗum sabu Allah haalni en ɗum nelaɗo haalni en ɗum e ganna ɓen ɗon kalata cahan wa hum alladhina yuqimuna as-salata ɓe goni ñiɓnoɓe juulu bi adaiha wifqa ma shara'a Allah min shurutiha ɓe tottira waktuji ɗi hono no Allah lelnira ɗum ni e sarɗiji mum ko noonne wa arkaniha e jogli mum wa wajibatiha e baɗɗiɗi mum wa sunaniha e sunnaji mum sabu juulu waɗa shurut waɗa arkana waɗa wajibat waɗa sunan waɗa mandubat
wa humul ladhina yunfiquna mimma razaqahumullahu ay ɓen ɗon hulɓe Allah ɓe muttaqin en ɓen goni nafqoɓe e ko Allah arsagine ɗum en ko bi ikhrajil wajibi yaltinde ko ganduɗa ɗum koko waɗɗi force ka poɗɗo yaltinde ɗum ko wayno ka zakat woni kala fof hitande ko moftuɗa ko jawdi maɗa simmi hitande hawlun kamil milkun kamil ka poɗɗo yaltinde hen zakat ɗum ko wajib aw ghayril wajib walla ko ganduɗa ɗum wona hunde waɗɗinde ka sadaqati tatawwu ko en tan jiɗa sakka tan cakkoɗa raja thawaballahi ɗum mbaɗirɗa ɗum ko ngam jortade baraji Allah wa humul ladhina yu'minuna bil wahyi ko ɓen goni gonɗinɓe wahyu alladhina on wahyu ganduɗa anzala Allahu alayka mo Allah jippini e dow maɗa al Muhammad ayyuhan nabi walladhi unzila ala sa'iril anbiya e on noon wahyu mo ganduɗa teldinama ɗum e dendagal annabaɓe sallallahu alayhi wa sallam ay min qablika manam wahyu annabaɓe ardino ɗum duna tafriq ko aldano ceerdugo kamɓe fof ɓe gonɗen wa humul ladhina ɓen goni ɓen ɓe ganduɗa yu'minuna ɓe gonɗini imanan limanagal nga ganduɗa ko jaziman ko gongre e gonga ala mimkinaji walla ala yatuni manam ko jazim bil akhirah to amma gonɗinɓe kadi lakara wama fiha e ko woni lakara ko min athawabi wal iqab lakar joɓɗi ɗiɗi gon toon ma a yoɓama sawab woni barjitaji sawab woni manam yeɓere ko moƴƴi iqab noon woni yeɓere ko boni al jaza'u noon min jinsil amal mo golli ko moƴƴi yeɓe ko moƴƴi mo golli ko boni kadi yeɓe ko boni haula al muttasifuna bi hadhihi sifat ay ɓeɓe ganduɗa ko sifariɓe e ɗeɗo sifaji ala tamakkuni tariqil hidayah ɓe goni koye lawol keɓinigol poccugol ganduɗa lawol foccade humul faizuna fi dunya ɓe goni daɗɓe e aduna ɓe goni waɗ réussir e aduna wal akhirah waɗɓe kadi réussir e lakara ɗum ko holnoɓe dañir ɗum ay ko bi naylihim ma yarjuna wa najatihim mimma yakhafuna ko hebdeɓe koɓe jortotono gam dañde so wonde lawol moƴƴol wa najatihim mimma yakhafuna e daɗdeɓe koɓe kulanno ko woni nadde jeygol ɗum woni ayaji joyɗi ene jiya e nafoje ɗeɗo ayaji woni athiqatu al mutlaqa woni hoolare wellitare confiance mo ganduɗa ko bellitaɗo fi nafyi raybi e rewtude sikkitare dalilun ala annahum min indillah won ɗum ko ɗum tindinore andinore ndeɗo deftere ɗummi koɗo Allah is la yumkinu li makhluqin an yadda'iya dhalika fi kalamihi sabu tagaɗo wawa nodditade wonde ndeɗo deftere ko kañum haali ɗum walla kañum tellini ɗum ka haala wona haala tagaɗo kono ka haala tagɗo woni Allah subhanahu wa ta'ala ولا ينتفع بما في القرآن الكريم من الهدايات العظيمة إلا المتقون وعلى فف نفتر طال يكوني القرآن كو يحدي هدايات جون بيونوجي مؤجرة فناتوكو هل بعلم للمتقون لله تعالى المعظمون له بغنداك مولنا بالله بأنتم باي نفترات ده بيوال غند القرآن من أعظم مراتب الإيمان الإيمان بالغيب مرتبة جنوم بردي تود مراتب بوجدي ونيكو غونديندكو كوياد أيان دم يادم دي ماوات تنغوندينا
ɗum woni maratibuji ɓurɗo tawde li annahu yatadammanu at-taslimu lillahi sabu enen manam ken jibbiliɓe tan enen sa wiyam ɗo joni hol dalil ma wonde an jeengol ene woodi hol dalil ma wonde an laakara ene woodi a aɗa dalil kata tan min de Allah wi kam noon ene Allah kam ko haali ko min mbiɗa gonɗi ɗum inde nelaɗo wi kam noon ko haali ko min mbiɗa gonɗi ɗum kono a ala dalil mo ganduɗa mantiqi mo ganduɗa kolliro wonde an kalta ko ene woodi ayo kono noon ɗum woni al iman taslim ayo sahaji to banggue limanagal manam hakkilantagal sahaji ene hetira hen caggal seeɗa non kañum ko ɗum at taslim tan manam ko jibbila tan Allah wiiɗa samina wa ta'ala gasi ayo ayna huwa ولأنه يتضمن التسليم لله تعالى في كل ما تفرد بعلمه من الغيب كلا فقنا دم له غندال دم فالله تن ودن ان ودن تما تن كو نبدأ نندئ جبد ولرسوله بما أخبر عنه سبحانه وتعالى ko ganda ɗum ɗo ko nelaɗo haali ɗum habri ɗum ummade Allah waɗantuma hen tan ko nande e jabde kono ko holno woori ɗum fof enen ala ko ganduɗen hen ayo o wi ayo qarinu ma yuqrinu llahu taala bayna salati wa zaka en woodi ko teskitteɗo woni ina heewi ɗo Allah so inni njuulo tan o ina ɗon zaka li anna salata ikhlasu lil ma'bud sabu njuulu manam ko laɓɓingol wonande dewateɗo wa zakatu noon wiyete zakatu manam ko ihsan ko moƴƴingol lil abid wonande dewowo wadde wohuma kanƴe ɗi fof unwanu saadati wan najatati kanƴe fof koɗi mbaadi koɗi adresse wonande malal e dalal al imanu billahi taala wa amalu salihati yurithani l hidayati والتوفيق في الدنيا أي قوم الله سبحانه وتعالى يقول له مجرج إن رنتنا بيوال بيوني والفوز والفلاح في الأخرى إن رنتنا كلا جون دلال ملال تونت لاكا القرآن منام صفا أدينا جون جاكن صفا دوري هنو يكون كثيرا لكن نكتفي بهذا القدر في مرة قادمة إن شاء الله نأتي بهذا الصفحة